bandiraɓe emi silmino e dow moɗon inde am Ousmanu Shehu min woni ardiɗo Code Radio International. Emi jaɓɓo on nder kawtal amin ngal YouTube kala marɗo habaru ko marɗo goɗɗum ko yiɗi ɗum waɗa e nder Code Radio fuu o wawa lilduki min e nder ɗo taskaram ko laawol ngol min omti ngol YouTube. Ngal laawol YouTube jonta kangol ɓuri naneki, kangol ɓuri dareki. Ngam majum emin nodda on kala nyandere fuu, kala habaru marɗon fuu, kala goɗɗum ko giɗɗon ɗum wata fuu ko larani bano fulɓe, pulaku, tariha fulɓe, tariha dabbaji, durgol dabbaji, jonde hakkunde ummatore fulɓe e luttuɓe, e jonde hakkunde fulɓe e tana fulɓe, e bo jangirde e andal e hakkilanke durki jamu e kala ko nandi e ɗi fuu. To on godi lilde min Code Radio International ɗon rena ngam watuki e lawol YouTube ngol. Emin nodda on bo kala nyandere fuu to on godi bawɗe naste nder Facebook amin keɗete Radio Code Radio International nyandere fuu diga jamdi 8 ha yahugo 8:15 waktuji Nigeria, Niger, Chadi e Cameroon. Mi weltake, mi hofni on. Salamu alaikum. Kabaruji yontere. Aisha Sow. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama, bisimilla moon e ka taskaram kabaruji yontere. Woni koɗo men hannde ko Ibrahima Dia, hertorɗo e fanno géographie, omo dilla kadi e pelle société civile kewɗe ɗo e Sénégal. Hannde taskaram men kabaruji yontere haalata ko e Sénégal, Afrique du Sud. Jewten e jillu jagorɗo Russie e nder Afrique, guddiren e jonde Corée Afrique. Ibrahima Dia, salminama. Mi salminama Dendi Seydi Sow, mi salmini hettiyankoɓe radio RFI fulfulde e ko weltare mawde ande dañjimi fartange wawde yewtude bandiraɓe ko fate actualité e nder Afrique. Bisimilla ma e RFI fulfulde. En puɗɗorto taskaram men kabaruji yontere hannde e Sénégal caggal jewte fodde yontere hakkunde joɗaniɓe ɓiɓɓe leydi ndi e hertiyankoɓe fannu sariya. Pottital ngam waylude sariya leydi ndi uddama e nde yontere ko ɓuuri toɓɓe 10 lelnama hen. Kettoɗen hen nde jantore Fadimasi tongani en. adi fof e ko hani waylede e sariya leydi Sénégal ko gollal mum e yiyande bibbe leydi ndi hawrunoɓe no jewta fodde yontere. Ɓe kolliti wonde sariya o fagga koye tubakoɓe gila ko booyi. Hande Sénégal no hani dañde sariya nafowo dum kaalowo e demde mum ngam woni kala iya hen hoore mum. Ɓe kawri kadi e ustude doole procureur e beydude doole ñawowo o nde wonno ko procureur fellitta muni yahowo kaso ette hen saha neddo o leloto toon ko booyi hade ñawede. Kawral dañama kadi e waylude suudu wiyetendu conseil constitutionnel wonta cour constitutionnel. Kadi kasoji kesi ina hani mahede ngam moftaɓe mbawa fofde seeɗa. Pewje de ɓuuri 10 kono ɓe kawrani e gueɗe baade no gollal goomu wiyetengu conseil supérieur de la magistrature ittugol bonande lobnude lamdo woni offense au chef de l'état e beydugol duuɓi ɗi ñawowo o foti yiyade à la traité walla foftere. Fadima Sy, Dakar, RFI. Toɓɓe kewɗe tongama e nde jonde ene hen yo sariya jangguine e écolaji ɗi. Beele wona ɗo fuɗɗorde baylugol sariya leydi ndi nde tawno hewɓe ganda haqqe mumen walla mbiyen ni fodde mumen. Eyyo caggal nde kettimi tonggol bongol fayida ko fate jonde bannoɗo jamñajo. Ko adi fof ko wiidema hade mi artude e lamdal ma ko yonnude jaɓɓal jaɓɓangal ngal par ce que mi sikku ko ngollo adi yimɓe ne jooɗo kadi gokke fartange udditanede ko nande henorde woni plateforme juɓanti wawde windude miijoji men to banggue wolof to banggue français kono ne moƴƴatno aussi ɗemɗe keddiɗe nattine hen. Mi sikku ko ɗon woni arwande yimɓe tubak ne wiye nul n'est censé ignorer la loi kono eɗen gandi mo woni kala ne foti andude kono alay sago winde e ɗemde ɗe yimɓe ɓe gandi ɗe mbawi famde e dow ɗum ɗon ɓe kolliri e nder miijoji jaltuɗi beele texte aji ɗi ɗe mbawa windede e ɗemde men national ngam yimɓeɓe mbawa famde no hannirta ni mbawa waɗ ɗum respecté saabu neɗɗo wawa yuɓɓinde ko famani.
wawa yuɓɓinde ko famani saabu mi yiɗon on wiyoɓe yo wolofo ɓurkadi hutorede e batte sariya o beele yimɓeɓe ɓuura jogade famamuye kono beele ko wolof tan foti waɗirede noon saabu eɗen gandi Sénégal eɗen tolni hande e million ngaji 17 kono wona foof en nani e wolof nde tawno noon sariya waɗana ko yimɓe foof beele tan ɓurani ɗemɗe keddiɗe ɗe mbawa hebde hen no mbiɗa ni nde tawno moni fof ne hani andude sariya leydi mum no lelori. eyyi ɗum ko gonga nde wonno dosgal leydi Sénégal holliri to banggue potal ɗemde gendiji ɗemgal kala ne jogui hattan wawde ƴogde gandal e wawde sarde gandal donc haaloɓe ɗemde gendiji tamen kala ne poti rokkede fartangue nde wonno ko mo woni kala andi koko muyni ko mo woni kala wawi miijade e wawi yuɓɓinde miijoji mum ko to banggue ɗemgal ngal muyni ngal walla ɗemgal ngal janggi mi sikku ɗum ɗon fota wonde caɗele nde wonno henorde nde koye technologie de l'information et communication yaade ene foti wawde wonde caggal nde farese e wolof waɗa hen ɗemde keddiɗɗe ko nandi e pulaar ko nandi e serraɓe ko nandi e njaagoji ko nandi e joolaji mbawa kañumen ne hokkude miijoji men to banggue no leydi ndi wawi yaarude wona tan to banggue justice mi sikku ɗum ɗon ne foti wattede hakkille ne foti wattede hakkille won toɓɓere woni hen hono serdude doole e laamu ngu e sariya o so tawi en kaali e ɗemgal français mbiyen séparation pouvoir exécutif et judiciaire ene jeeya e toɓɓe tongaɗe ɗe an ko woni hen yiyande ma. eyyi ko adi foof ɓaade goɗɗen koye démocratie ko Montesquieu wiyanno séparation des pouvoirs hakkude pouvoir exécutif et pouvoir judiciaire wontude kadi pouvoir législatif mi sikku holno wawirta waɗirede mo woni kala ne wawi jooɗade e sengo mo reeni nde e wawa kadi yuɓɓinde kañum ko hokka to banggue laamu kono eɗen gandi kadi e dosgal leydi Sénégal ne jogui spécificité goto to banggue hoorejo leydi wiya ko kañum suɓoto kala bawɗo wonde e emploi civil et militaire kadi oppidde noon won hen laamuji tan ko nandi e laamu judiciaire tan e nder juuɗe kañumen goni ñawoɓe ene wawi wode ko battini ko gonga e yewtere waɗade jamñajo nde ne jeeya e toɓɓere nde yimɓeɓe fof jaadani yimɓeɓe ndewi sarade e nde ɗon toɓɓere donc won wiiɓe yo président de la république hoorejo leydi kañum yo jogo yiyande ɓurde yaaji wawa jogade influence e konngol nde wonno ko kañum woni responsable e yeeso sénégalais ji en kono so sago mo woni kala e remat lowre mum oppide heddiɓe lowe mumen e on sanga wawa yaade kono alay sago kadi jomum wawa jogade hen yiyande wawa rewindade nde wonno so tawi muusi ko kañum woni responsable en tongat ɗon nden toɓɓere fadde tan ha yiye ko hoorejo leydi ndi jogori fellidde e ko ganduɗa subtama winda ɗereji ɗi o anniyi tottede sen keddima e Sénégal kalten ko e kawtal hufɓe galleji jaydeji ɗo e nder leydi ndi ɓe juɓɓini jonde e yontere nde ɗo e Dakar lamorgo ngo ɓe hooreɓe e namdima pawtugol jungo cuuɗi ngaalu gollorɗe mabɓe kadi ɓe ñaaguima nde laamiɓe hesɓe ɓe mbattorta pellital hoorejo kiɗɗo Sénégal Macky Sall e ko fati e mumtugol ñamale mabɓe faade e laamu ngu ɓe hooreɓe jayndeji calaki yobde impôt ji tolniɗe e milliard uji 40 e kaali CFA kono ɓe jonnani keñoragol golloɓe e impôt ɓe en kettoto hen jantore Ibrahima Niang. Yewtere ardiɓe galle jayndeji ɗi e Sénégal tongi ko toɓɓe tati e konngol Mamadou Ibra Kane gardiɗo fedde nde. Les impôts ont aujourd'hui bloqué. Sagalleji ɗi caabimi e oɗo saha loborɗe moftirɗe koppareji galleji jayndeji kewɗi ko uddade ɗum firte ko ɗin galleji jayndeji e oɗo saha mbawa gollude no hannirtini gueɗel limmel ngel ko oɗo kaalifi kewɗo ko galleji jayndeji ɗi mbiya yo job ɗoftaki gongo o hande noon min namni kono hoorejo leydi kiɗɗo o Macky Sall watno ni ko nden ñamande momte ha laaɓa komin heñiɓe e oɗo saaha ko alay sago konteji banque jayndeji ɗi tonguite gam golle ɗe mbawa jokkude des comptes des entreprises de presse hande noon ɓe pelliti darade gam rende galleji jayndeji ɗi saabu koye kulol ɓe goni e biyol Alassane Samba Diop jeeyaɗo e fedde nde ko liberté de presse woni menacé oɗo Sénégal min pintan min gaddana impôt ji min gaddana kayitaji min compte uji mbaɗa bloqué mbiya joɓi ɗum haala ala yewtere ala hen min daro min mbaɗa défendre komin jogui liggeyaɓen min namdi tan yomin kof min liggo ko ina tolno e 40 milliard kalisi CFA laamu ngu rewata galleji jayndeji ɗi siftinde hoorejo leydi Sénégal kiɗɗo Macky Sall yaafinoma galleji jayndeji ɗi nden ñamande kono laamu heso ngu salima ɗum tabitinde Ibrahima Niang, Dakar, RFI.
jayndeji sénégal ene goni e caɗele ɗi dumunnaji hakkunde e ñamade sikkanode momtama tawnani ɗon e jobgol impôt ji holno jiruɗa ngal luural hakkunde ardiɓe leydi ndi e huuɓe jayndeji leydi ndi. jayndiyankeji ko sengo comme no sengoji keddiɗi kono ko sengo wonko fayida nde wonno ene yaha haaɓe mbiye kamɓe goni 4e pouvoir eɓe jogii darde mawde nde ɓe mbaawi daraade nde ɓe poti daraade e leydi ndi kadi en njii élection ŋaaji ɓe no dow ndi darde maɓɓe waɗii fayida haa ɓurde kono so tawii en ngartii to baŋnge ñamaande nde ko goonga en kettiima sahaa nde président Macky Sall hoorejo leydi Sénégal jawtuɗo nde wiinooɓe yaafinoomaɓe kono tolnoo e 50 milliards de francs CFA caggal ɗum no mbiɗon ni nde autorité ji kesi ɗi ngari e gardugol Bassirou Diomaye Faye président de la république holliri ko ɗum ɗon wonaa e njiimaandi président de la république foti wonde nde wonnoo dette fiscale ɗum ɗon fayi koye e loi ɗum ko assemblée waawi waylude waawi mumtude ko faare nde ɗon ñamaande en jiinaande nde keɗiɗen Mamadou Ibra Kane kanko hoorejo CDEPS o holliri ko faati e 36 milliards kalaaɗi ɗi heen 13 kañum woni dette fiscale kono heen 25 ko redevance mo ɓe poti yoɓde ɗum woni goomu ARTP kono noon mi sikku hankantini ko fannuuji ɗiɗon ɗiɗi ɗe poti jooɗaade mbaawa yewtude nde wonnoo ɓe mbii ko ɓe calaaki yoɓde kono alay sago ɓe mballee nde ɓe njoɓiri e donc noon en njii laamu ngu heñiimo no feewi caggal 21 mai jawtuɗo o notification ji ɓe keɓa timmaade yontere jonte ɗiɗi woni groupe aji de presse kañumenne compte uji men mbaɗaama saisir ko adi fof mi sikku oɗo sahaa e poti waawde yewtude ɓe mbaawa wallude jomumen mbaade calaaki yoɓde holno ɗum ɗon waawirta waɗeede débloqué sabu ɗum leydi waawaa jooɗaade taw alaa jayndiyankooɓe leydi waawaa jooɗaade taw yimɓe ɓe mbaawaa jogaade heen humpir kono kamɓe ne ardiiɓe ɗiɗon jayndiyankeeji kamɓe ne eɓe poti wattude hakkille par rapport e mission ji maɓɓe kadi ɓe mbaawa miccaade miijoji waawde wallude ɓe faggaade ngaluuji taw kadi wonaa tan e état ɓe mbaɗi dépendre taw wona tan ko e laamu ɓe jowiti kono ha joni ko e fannu jayndiyankagal keddoɗen nde tawno ɗo e Sénégal ha joni wellitare jayndiyankagal ene rutti caggal e ɗi duuɓi tati ko ɗum e yalti e cimtol RSF hakkude hitan uñaji ɗiɗi e nogas e goho e hitan uñaji ɗiɗi e nogas e nayyi leydi ndi ummima e jonde 49 e faati ha 49 e ngo ɓeto windere ko faati ɗoftogol haqqeji jayndiyankoɓe e on dumun jayndiyankoɓe janama jaggama nawama e yeeso sariya e ɗum nde fedde jayndiyankoɓe windere RSF ñaguima ɓe laamiɓe hesɓe nde ƴettata pellite gam artirde wellitare jayndiyankagal ɗo e leydi Sénégal en guddat gon hello payen to Afrique du Sud to noon landa ANC heeɓi koddaɗe 40 e nder temedere sungoji sarɗiyankoɓe jawtuɗi ɗi ɗum noon addaniɓe wasde kewal mabɓe to suudu sarɗiji ndu caggal ɗum hoorejo leydi ndi Cyril Ramaphosa waɗi e rango o faadi e landaji politique gonɗi e leydi ndi foof gam ɓe gollido basgol hande ANC kewal mum to suudu sarɗiji ndu Ibrahima beele ɗum wona ko fadano enen mbawi wiide koko fadno kono noon no wattidi ni ko fadno ko ne wawide mbawi wiide ɓurti saabu yimɓeɓe ne teskino duuɓi hande 30 gila leɓe keeɓi laamu e gardugol Nelson Mandela donc hitande 1999 donc ha joni en jii kala hitande kala saaha eɓe ɓeeɗo yaarude caggal ko goonga ene fadano ko ANC nde wonno e observateur en Afrique du Sud kolliri ɓe goɗɗi hannde e jaɓɓal ngal Nelson Mandela walla ngal ANC yaɓɓatno gila arwande joni noon alay sago ɓe mbaɗaɓe sanctionné kono noon sanction nde waɗande hollirama ɓurti wona ɗum fadano sabu ɗum e élection ngaji jawtuɗe ɓe jarno hedde 54 siège joni ɓe garti ha 42 ganduɗa hoore ma ɓe natti jogade majorité mo ɓe jogorno o alay sago ɓe mbawa feddirade ɓe jokkodira e landaji goɗɗi ko nandi e Jacob Zuma en ko nandi peut être Julius Malema en walla ɓe jaaha e parti ganduɗa hoore ma ɗum woni les libéraux la woni les partis de droite hande toɓe goni ɗo eɓe cohli junggo aɗa miiji kamɓe ANC poti wawde rokkodirde junggo e Jacob Zuma mo ganduɗa koye lande he wonno ko caɗele tan saabi yalti tawtoyngal to catal ha joni kadi e mbiyen ceridingal e nder ANC eɗen gandi hakkude Zuma e Cyril wona gilli mawɗi eɗen gandi ko wiyete gilli Wugay Samer nde wonno en jiino no Zuma yaltiri pouvoir donc e nder lebbi seeɗa tafi landa mum ko wiyete MK e kadi o ari o woni position 3e donc ko wiide omo jogii doole
nde wonno e observateur uji kewɗi Afrique du Sud kolliri ene ɗeɓa nandude un tout petit peu e goɗgol mi wiyata leñamako kono zuluji ɗi e ɓuuri yadude hannde e Jacob Zuma donc noon beele Cyril Ramaphosa jogori ko jokkodirde e partiji tokosi so renaki o yalta e jaɓɓal ngal o yaɓɓatno to banggue ANC walla beele ɓe ƴeewat famodirde wona eɗen mbawi wiide mariage ganduɗa hoorema de raison o wawa jokkodirde e on woni Jacob Zuma walla o ƴeewoya ko nande Julius Malema ɓe mbawa jogade laamu ngu ɓe mbawa jogade laamu ngu en ndewinto on alhaali ƴeewen to o jogori jofoyde en gummoto e on ɗon banggue Sergey Lavrov jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral hakkude Russie e leyɗe goɗɗe waɗi jillu e leyɗele kewɗe e nder Afrique oɗo wi to Guinée Congo Brazzaville Burkina Faso e Tchad e ngu jillu o jagorɗo tengtini wonde leydi makko ina jokki e wallude e Burkina Faso gam haɓade kuliyankagal o andini aniye mabɓe ko gollidade e leyɗe Afrique ɗi foof sikki ala ko hollirde occidentoji ɗi wonde dole Russie ene ngoodi tigui e nder Afrique kono holko wawi wonde nafoore Afrique e baylugol jokkodere mum Ibrahima namdal ngal no waɗi fayida holko wawi wonde hen nafoore men enen nde wonno ko wiyatno ko so tawi ñiiɓi ene kaɓa tan woɗɗo saabu ɗum so wona ɗum so janema ko tampere wonantuma kono alay saago e nde ɗo haare diplomatique ganduɗa hoorema ko hakkude Occident et surtout Russie et même Asie oɗo saaha ko wiide battu hakkille mbawen wadde tiré nos intérêts ko fati e oɗo combat diplomatique en jii Sergey Lavrov o waɗi jillu gam wawde ƴamde leyɗele Afrique surtout to banggue hirnangue en jii o adori ko Guinée kadi en gandi Guinée hannde so tawi en dartidima no fewi ene gasa Guinée ne ɗeɓa sertude seeɗa e leyɗele keddiɗe ko nande Mali Niger Burkina Faso nde wonno ha joni jokkodiral Guinée e France ene waylaki no fewi kadi base militaire uji e ko nandi hen ko wiide non seulement wallude ko nande général Doumbouya wawde jogade visibilité mais kankone wawde wadde renforcer influence mum kono mi sikku enen wona darde poɗɗen darade wonde ko oɗo ɓuuri walla ko oga ɓuuri alay saago enen ɓuuren eɗen poti ɓurde eɗen poti wawde ƴewde intérêt ji men saabu ɗum ɗon wona joni fuɗɗi eɗen yonti noon enen en tant que africain jo mbawen andude holko woni intérêt men mbawen darade sertude e kaari walla wasde sertude e kaari fota hankkantini wonde darde men eɗen poti wawde jokkodirde e Russie eɗen poti wawde jokkodirde e Asie eɗen poti wawde jokkodirde e Europe so tawi nafoore men nani hen donc mbasen wiide ɗum ko banggue Russie ɗum ko banggue France ɗum ko banggue États-Unis alay saago enen en jogoɗen banggue men mbawen dolno ɗum saabu eɗen jogui ko eɗen dokkira enen padani e mabɓe tan eɗen gandi hande kala ko wiyete les minéraux eɗen gandi hande kala ko wiyetede ressource ko fate leyɗe ko fate ngaaluji keddiɗi ɗum Allah ne rokki en ɗum alay saago mbawen arsinde ɗum e mbawen wadde tiré intérêt ji men par rapport e ko ndeɗo haare yonti enen ƴetten gueɗal men ha timma e ngal ɗo poɗodiral kono ko e ngal jaɓɓal ha joni jokkaten e nde toɓɓere saabu caggal Chine e Japon Corée woni leydi tataɓiɗi e nder Asie yuɓɓinde jonde mum e Afrique e talata ɓennuɗo dawal gadigal nde jonde udditi to Séoul e nde toɓɓere janggo mo mahduɗen ngal potital balɗe ɗiɗi waɗi e tawtoragol capanɗe hooreɓe leydi Afrique nanodire kewɗe nantinama ha jofti e banggue mine mo kalanoɗen joni o ɗum ko wotere e pandale Corée du Sud wadde ngal potital ɗum saabi ndi leydi waɗi hen golle mawɗe en kettoto hen hoorejo leydi ndi e ɗi ko guddi Moussa Oumar Bari firani en e fulfulde 한국과 아프리카 국가들은 laamu leydi Corée e leyɗele Afrique ma ɓamto e jaajendi jokkodiral maɓɓe ɓadigal to banggue jeeygu e kadi ma ɗum weɓtin nafkugol leyɗe ɗe tawi ko e ballal nanodiral to banggue faggudu ngal ɓe mbaɗi e kadi ma ɗum wallu e ɓamtare rendude e nder ɗum mamin ɓeydu sembe calɗi cembetinoji jokkodiral ngal ngam kay wawde wurtinde nafkugol ngol to banggue jeeygu e kadi nanodiral to banggue gostodirgol jeeyguli hakkude amen e dunde Afrique Corée ma ɓamtu ballal mum to banggue gueɗe dendaɗe e to banggue ɓamtare tawi ko e mbadi jondi e kadi bawɗe notade e goƴaji leydi Afrique e nder ɗum mamin ɓeydu balle amen to banggue ɓamtare ngam heɓde fodde milliarduji $10 ɗo e hitande ujunnaje 2 e 3 ODA 규모를 확대해 나갈 것입니다.
jonde Afrique Japon, Afrique États-Unis, Afrique Arabie Saoudite. jonle baɗe ni ene mbayno kooce ko leydi gotiri finata nodda dunde no woruno holko somi caggal so tawi ene wiye Afrique ko dunde wasde walla ni hande wallede. ɗiɗo jondeeli a limtiɗi ɗi keewi mi sikku rawane kadi nde wiya ɗo jonde Italie Afrique yimɓe ɓe fof nde wonno ko ndimago enen fof so tawi en kalam haala Afrique tan ɓerɗe men dillat donc alay sago mbiyen holno continent fof wawata joddade e leydi wotir kono no wayi wade fof mbatten hen hakkille par rapport e ɗeɗon jondeeli eɗen nganndi leyɗeele noddoje Afrique ko leyɗeele ɓamtiiɗe leyɗeele to baŋnge PIB mumen ni so tawi o ɗum comparé ene ɗeɓa fodde e PIB Afrique fof so tawi a renndini to baŋnge ngalu kono yiyande mbawɗen jogaade heen to baŋnge ko ɓuri fewde seeɗa eɗen mbaawi wiide Afrique ko konngol gootol ɓe njaadi konngol gootol ngam waɗide recevoir kono noon ene ɗeɓi ayaade seeɗa holno leydi waawirde jottaade continent kono mbele en mbawa rewde ɗon mbawen maade seeɗa haa potene ɓeyɗon doole sabu ɗum aussi mbatten hakkille ko nandi e kore en sahaa dumunnaji ɓen ni eɗen mbaɗanno ɗum ni comparé e wonen leyɗele Afrique e ɗon e duuɓi 30 walla 40 ko kore e hoore mum wadde noddude Afrique fof no woruno toon to Séoul eɗen nganndi noon kore eɗen jogii particularité to baŋnge no mahiri ngalu mum surtout e ko wiyete les semi-conducteurs kadi ko faati kala ko faati électrique ou électronique eɗen nganndi Afrique ene mofti ngaluuji ko nande cobalt en platine en manganèse ko wiyete les minéraux critiques walla les minéraux rares hannde transition wawa wadde taw Afrique jaaki heen kadi kammene doole ɗe ɓe jogii ɗe fof ko ɓuri heen heewde ko doole to baŋnge ko jigga to baŋnge so tawii ko les minéraux e ndeer temedere fof 90 e ko ɓe kuutorto ngam waawde darnude ngalu maɓɓe immii ko caggal leydi e ko ɓuri heen heewde noon kadi immii ko Afrique donc noon ko wiide ne muusi so Allah kono mbele en mbaawa naamdaade leyɗele keddiɗɗe mbaawde kañumen déplacé ngara hay soko siége union africaine ɓe mbaawa joddaade ɗoon e Afrique naaɓe mbaawa yewrude kono tolno noon e délégation 40 moni fof huɓa avion mum ne faya haa Corée e waawde joddade e président Corée kañum tan gooto e waawde wadde discuté ko faati e relation e ko nanndi heen kono no wayi waade fof en liiri hanki Yacine Fall ene haala intérêt Sénégal to baŋnge ndeɗon jonde en njii to baŋnge technologie agricole wonko ɓe mbaawi nafden e on saange enen ne ƴeewen waawde wadde jiggaade ko nafata en ko mbaawen yaarude seeɗa hawnaaki ko wiyete ko jamma acca ceeɗu mbaawen fodde maɓɓe doole e mbaawen joddade maɓɓe taw koto baŋnge potal ko gite fof kuccere Afrique ko holno nde dunde wawirta naftorade ɗum nde tawno ɗe jonle puɗɗima heewde te eɗena juuta kono guila nden ha joni mbere won eɓɓoje kese ɗe Afrique heɓoni waylande gonka muɗum taw kay ko ummade e ɗen ɗon jonle ɗe yuɓɓino e ɗeɗo leyɗe ɗe keɓɗen limtude ɗo seeɗa eyyi no wayi waade fof eɗen jogii peeje puɗɗiɗe lelnede yen jii ZLECAf donc ɗum aussi ko wawde rendinde leyɗele Afrique fof wawde jogaade relation commercial taw ko hors taxe jomumen mbawa yeeyondirde wawde rendinde doole mumen ngam to baŋnge ngalu wawde habtade ɗum ko feere ene gasa noon fuɗɗima e hitande ujunnaji 2019 ko yeeso feewi hawnaaki so tawi ngal ɗon dental e ɗeɗon doole ɓuri heewde ene gasa yimɓe ɓe ɓuri jogaade doole kono ko heddi ko eɗen nganndi leyɗeele ko nande leyɗeele Sénégal kolliri yiyande mumen to baŋnge industrialisation sabu caɗeele ɗe wonaa en ngalaa caɗeele ɗe wonaa eɗen mbaasi caɗeele ɗe ken mbaawa waylude ko jogiɗen ko e ndeer Afrique kono keewɗen ko jaggude ko Allah rokki en ko woɗɓe ngaren jiggoo mbayla ɗum ngartiri en ɗo njeeyen ɗum plus cher mi sikku hoorejo leydi France haalino to baŋnge cacao woni Jacques Chirac o wiino ɓe coodanno kilo cacao koni tolno e 50 kono noon so ɓe njehii haa France ɓe mbaɗi ɗum transformé eɓe mbaawi e kilo gooto moɓe coodi ga 50 ɓe mbaawa yeede heen kono timma 50 kas donc ko wiide alay sago Afrique rutte hakkille mum to baŋnge industrialisation kala ko mbawɗen dañde ɗo to baŋnge ngalu mbawen waɗ ɗum ɗo transformé mbawen yeeyude ɗum mi sikku ngallon jabbal woni jabbal mbawgal yaltinde ene ngal ɗo basal woni mbawgal rokkude en ndimagu men e nder aduna o e nder aduna o ko ɗo tongaten yewtere nde a jarama Ibrahima Dia jarama Seydi Sow en beltima no feewi wawde rokkude miijoji men e par rapport e ɗeɗo toɓɓe gimminaɗe ɗum noon Seydi Sow mi salmini dendagal hettiyankoɓe RFI Fulfulde a jarama
gasi taskara men kabaruji yontere wonno koɗo men hande ko Ibrahima Dia hertorɗo e fannu géographie o mo dilla kadi e pelle société civile kewɗe ɗo e Sénégal on jarnama e kettogol ha yontere arore so gueno ñaawi on jarama.